أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musidɓe julɓe, haray on accay hakke ko tumbindiren ɗo kon fewndike. Haray en wi'ay ko saɗi hoɓɓe men ɓen, ko tooli maɓɓe, ko saɗi julɓe seeniiɓe ɓen fow ɗo, ko tooli mawɓe men ɓen, ko tooli liggo on, tooli neeniraaɓe men ɓen, haray ko tooli julɓe ɓen fow. Jooni non haray menen kadi, si men ƴetti haala ko haa seeɗa men yewtata ɗo, karamoko men no ga Oustaz Idriss. Jooni en wattay ma kon e sooke ɓen ɗon, ɓe feƴƴinanay ma kon. Haray ko ɗum. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، musidɓe tedduɓe, mawɓe amen, jeyaaɓe ka ligue préfectoral, haa hewti mawɓe amen Alhajji Sadio, yo Allah ɓeydan ɓe cellal e junna balɗe ɗen, haa hewti e neeniraaɓe amen e banndiraaɓe amen e seeniiɓe ɗo ka kiikiiɗe ɗo. Haray mawɓe nokkuure nden maakani on wondema ko saɗi mon, ko tooli mooɗon. Hannde ka kiikiiɗe ɗo, haray hiɗen werni ɗo hoɓɓe tedduɓe, hoɓɓe ɓe tawetee buy hari yi'ii ɓe, kono kamɓe ɓe yi'aali buy. Wano enen ga, hari kamɓe ɓe yi'aali en. Enen non no gasa hara en fof en yi'ii ɓe, hiɗen yi'ude ɓe ñande o, hiɗen jentaade ɓe. Kamɓe non haray ko hannde woni tiinodirgol meɗen e maɓɓe. E haray ko hoɓɓe meɗen ɓe maake Cheikh Abdallah Bruxelles. Haray ko ɗo woni ko ɓe anndirtee, ko Bruxelles woni ko ɓe tooli. Ko Guinée jibinaaɓe, Labe, janɗi Conakry, janngi e lekkolji Nasrul Islami, haa hewti collège, haa hewti waɗi lycée Matam. Allah arsiki ɓe e bourse, ɓe seeni Jamhuriyatul Misr al Arabiya, ɓe waɗoyi ka Jamiatul Azhar, ɓe duɗi toon kañ kadi haa ɓe yalti toon, on sahaa ɓe seenori e leydi Europe. Hara hiɓe waɗande en toon e da'awa on, hiɓe darani toon noddangol Allah subhanahu wa ta'ala. Bimbi e kiikiiɗe, soolo e saa'i, haray ko ɗum ɗo woni golle maɓɓe ɗen, ko jannugol e waajagol e ko nannditee ɗii ɗo kala ko wallitotoo lislaam on, haray ɓe kittiri ɗum tele toon. E Allah subhanahu wa ta'ala newni yo ɓe hewtu ga e ɗee balɗe ɗo, e juurondirgol e ɓeynguure ɗin, e famiiji ɗin, haray ɗum waɗi ɓe hewti Kindiya ɗo ka esiraaɓe maɓɓe kadi, ɓe salmini ɓe. Haray ko ɗum waɗi si ɗen tumbondirde ɗo, e ɓe waɗana en kañ kadi yewtere, ɓe ɓeydina en anndintinde. Haray ko hiɗe wiya, ko sago maɓɓe, ko tooli maɓɓe, e nde nokkuure nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗi barke e muɗum ɗo. Haray miɗo jonnita ɓe micro on. Naam. Aywa, ko adii ɗum taho. Adii en fuɗɗaade yewtere nden, haray paykun no ɗo, ɗaalibaajo on ɗo, en faala o janngana en taw ma tayassara lahu min al-Qur'an. Ɗum ko Ceerno Al Hussein Ba, falyatafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنهم معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين وقوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري فلا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. ما شاء الله. الله أكبر. بارك الله فيك وفتح الله عليك. Eyi, haray jooni ɗe wattude micro on e juuɗe Cheikh Abdallah Bruxelles. Haray ɓe annditen en, yeru ko Allah subhanahu wa taala newnani ɓe. Kala tafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fade taw classe paykoy koy ɗo nan. Fade taw classe paykoy koy ɗo. Hey, hey, hey. Waɗay ko Telegram, WhatsApp. Ɓe gollita WhatsApp. Are so waawi, o enregistrana ɓe. Are so waawi. Hakke, hakke, ɓeyditanen jama on ɗo fii tabitugol ngol. Jama on acca e hakke yandi, en torondiri mo kala yo tabitu. Si woni ɓe fuɗɗike ɗo maa kon naata yalta on sukki, haray alaa no faamiren yewtere nden. Ɓaari haray ko seenorɗen ɗo, ko fii yo en heɓu nafoore, yandi mo kala yo tabitu. Paykoy koy kadi ɓe wona ɓaawo, hara ɓe wonaali yeeso ga, si wonaa ɗum en faamataa hay fii yandi. Si ɓee ɗo seenike ɗo, haa ɓe hooti haray en heɓaali nafoore, haray mi anndaa ɗum. Haray ɗen tori Allah ballal yo Allah ɓeydan ko. Yandi haray tabiten, heɗoɗen. Telefonji ɗin kadi, acciten telefonji ɗin tawa haa ɓe gayna yandi. Haray. Dambugal ngal kadi wona libre, hara goɗɗo daraaki ɗon. Yan. E hari en waɗino présentation, kono sabu seenagol woɓɓe, hari ɓen ɗon ɓe hewtaali hatta fillitoɗen. Ko raɓɓiɗi, e ko hoɓɓe homɓe marɗen ɗo hannde, ko homɓe woni e waɗande yewtere nden. Wiɗen ko Cheikh Abdallah Bruxelles. Ɓe jamma Cheikh Abdallah, ko ɗum woni innde maɓɓe nden, e watta ɗon Bruxelles fii senndidirgol e cheikhuɓe ɓen, e cheikhuɓe maaketeeɓe ɓen Abdoulaye. Haray alhamdulillahi ɓe ɗuuɗi fota. Haray ɓee ɗoo ko Bruxelles. Haray ko ɗon ko ɓe tabiti, haray ko kamɓe woni en e waɗande yewtere nden. Yeru ko Allah subhanahu wa taala e haaji, haray ɗen jontude ɓe micro o. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo en yettude Allah, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden, e sahaabaaɓe makko ɓen, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo ila yawmil qiyaama. Haray musiɗɗo mooɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles, salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Toriki Allah yo Allah waɗan on fof mooɗon ndaaroyeyɓe e saatiiɓe ndaaroygol, jentiiɓe e jentoytooɓe, jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi toriki Allah no mooɓindiri en ɗoo nii e ɗee galle waɗaaɗe barki ɗoo, e nder ndee saare Kindiya e o quartier ɗo Kasiya 1, yo mooɓindiro en nii kadi gaɗa siraate, hara ko wondude e yaafeede. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee neeniraaɓe ɗoo dariiɓe, organise haa ɗum ɗo waawi laataade, yo Allah wurnan ɓe fayɓe ɓen, waɗa barki e maɓɓe. Ɓee mawɓe meɗen tooliiɓe ɗoo, arɓe jentagol en ɗoo, toriki Allah, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal. Yo Allah pooɗu balɗe ɗen, yo Allah on moƴƴin battane ɗen. Ɓee sukaaɓe meɗen ka duhiiɓe, ka suddiiɓe, fayɓe ɓen fof, yo Allah fewnu ɓe e hoore laawol Lislaam. Yo Allah waɗu ɓee fayɓe meɗen hara ko hunjotooɓe Qur'aana e Sunna. Yo Allah waɗu ɓee fayɓe meɗen duhiiɓe e suddiiɓe hara ko ardotooɓe ka diina e ka dawla. Yo Allah waɗu ɓee fayɓe meɗen hara ko ɗoftiiɓe neene e baaba. Wata Allah hollu en e ɓee fayɓe meɗen sinaa ko julɗo yeli faala. Toriki Allah ɓe fayɓe mum ɓoyliiɓe fof, yo Allah on fewnan ɓe ɓe. Marɓe nawnuɓe maa nawniraaɓe fof, yo Allah on ndikkinan ɓe. Marɓe anndeeji e sohlaaji e ɓerɗe muɗum, yo Allah ittan ɓe ɗin ɗon kadi. Sukaaɓe meɗen ɓe fof maɓɓe wonɓe e hoore laawi ɓen kadi, toriki Allah yo Allah lumbinoy ɓe. Waɗa hijaabu e maɓɓe, dandagol, danda ɓe yoolagol, si ɓe lumbi kadi yo Allah firtan ɓe arsikeeji ɗin. Sukaaɓe meɗen yahuɓe e jooɗiiɓe, mo bee ka waawi wonirde, yo Allah okko ɓe arsikeeji laaɓuɗi, ɗuuɗuɗi, dagiiɗi, waɗaaɗi barki. Karamokooɓe meɗen tooliiɓe hakkundeeji meɗen, ɓe Allah okkori ganndal e faamu, hiɓe yonnanaade en. Toriki Allah yo Allah on tabintin ɓe, waɗa golleeji maɓɓe ɗin fof hara ko fii makko, o waɗa ɗum ɗo ka mandakeeji maɓɓe, ñande tawata ɓe waawanaa hoore maɓɓe. Toriki Allah mawɓe men hikkiiɓe yeeso ɓen kadi, yo Allah ɓe taw hara ɓe fof hiɓe e jam e kisiyee ton. Wonɓe e sonja e sokolaaji e ɓitteende ton e lette, yo Allah ittu ɓe e muɗum, naɓa ɓe ka aljanna ɓurɗo e toowude. Haray enen kadi yaawiniiɓe ko ñaawaa e maɓɓe nde no ñaawe e meɗen, taw hara Allah ko en yaafaaɓe. Ɓaawo ɗum ɗo, mi weltanaade Allah, juula e ɓurnaaɗo on, du'anoo mawɓe meɗen wuurɓe e faatiiɓe. Mi weltanike kala wowɓe seenaade ɗo, accita golleeji muɗum, daroo darande diina, organisa o organisation labaaɗo ɗo, ka duhiiɓe, ka suddiiɗo. Mo bee ko participe e muɗum, ko adduɗo feere, ko finansuɗo, ko waɗɗo coup de téléphone, ko accirɗo tan muɗum waawi seenaade ɗo, on fof moɗon mi toriki Allah, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Ɓaawo ɗum ɗo, inchallah, aray ɗee geece tooliiɗe ɗo, wontirɗe ka ñaamo an ɗo, Fadilatu Cheikh Ustad Idris Balde, hafizahullah wa ra'ah, wa ayyadahu wa thabbatahu ala ma yuhibbuhu wa yarda. En toro Allah ɓe mawɓe meɗen ɗo, yo Allah tabintin ɓe e ko ɓe woni e dogande kon, wondude e denndaangal karamokooɓe tooliiɓe ɗo ɓen fof. Haray mawɓe men ɓen toolorɓe ka nano an ɗo kadi, haray ko mawɓe meɗen, ko tedduɓe meɗen, ko sabuɓe meɗen kadi. Haray ɓee ɗo hatonjinaa e présenteede anndugol ko homɓe woni ɗo. Haray ko mi jooɗii ɗo ko hakkunde karamokooɓe an e hakkunde sabuuli an tun. Haray kontotaako ɗo, ko hiwragol sabuuli ɗin woni ko hewtiniran ka saare ɗo. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, wata Allah on bonnu jikke ɗen. Ɓaawo ɗum ɗo, inchallahu, ko mi anndintinta ɗo ko ko ɓuri e raɓɓiɗude. Haray mawɓe ɓen ɓe maakay goɗɗo so weltike haa haray naa yo ɗuɗɗi yewtere. Si naa ɗum o foday huunde nde o waawataa hunnoygol si welo welo ngon ɗuytoyke. Si goɗɗo seytinii kadi haa naa yo ɗuɗɗi yewtere nden, si wonaa ɗum o wowlay ko ninsoyta si seytaane on iwi. Haray no wonani lan welo welo moolanaangol yi'ugol ɓee neeniraaɓe ɗum fow e ndee ñalaande ɗo e hoore e ley ngee naange ɗo, fow no acciti golleeji muuɗum hino seeni. Hara ko seenini on, hara ko fijjantagol yewtere Lislaam fii ko tagiraɗen kon, ɗulle ko ka diina Lislaam. Tori Allah, yeru kala lakkere hun kun heɓuɗen ɗo, yo Allah taw hara kun ɗon waawi wonde sabu ko heedoyi en e lakkere nden yiite jahannama yawmal qiyaama. Haray ko neeniraaɓe ɓen wona waɗaneede bayaana on, inchallah. Haray non baabiraaɓe ɓen kan no tooli ɗo, inchallahu, fii semmbingol ɓe. Yewtere an nden ko hadis gooto e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko mi anndintinta hoore an, mi anndintinta onon ɓee tooliiɓe ɗo. Ko tawata ko huunde en janngiino nde, en rewiino e mayre, en rewtike kadi e hoore mayre. Kono ko honɗum waɗi si tawii mi suɓii nden huunde ɗon, yen yewtu fii nden huunde ɗon? Ɓay haray ko wonɗen dogude fii muuɗum kon fow, ko fii no nden huunde ɗon heɓora. Ɗum ko honɗum woni ɗum? Ko fii aljanna. Ka rewraa woo, ko faliɗen, aafiɗen, ƴawruɗen, jolduɗen woo, ko janngaa woo, ko sadakaaji ittaa woo, ko juulaa woo, ko hooraa woo, ko zakkaa woo, ko hajjoyaa woo, haray ko tortoɗen ko fii yo Allah okku en aljanna. Toroɗen Allah, yo Allah danndu en yiite. Ko ɗii piiji ɗoo ɗiɗi wonaa mooleede. Ko ɗum si karamokoojo gooto o inni, wo sa ɓanti juuɗe maa ɗen a wi'i, "Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar," wo haray alaa ko a toraaki. Allah, mi torike ma, okkan aljanna. Allah, mi torike ma, danndan yiite. Haray ko honɗum lutti? Haray hay huunde alaa. So o okkii ma aljanna, o danndii ma yiite jahannama, moƴƴereeji ɗin fow naati. Ko ɗum si tawii hiɗon anndi annabaaɓe ɓen ɓe fow maɓɓe, alayhimus salam, mo bee maɓɓe no mari du'a khaassa hertiniiɗo mo torornoo Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, du'a mo ɓe torornoo Allah on, on non hino mooɓindiri denndaangal moƴƴereeji aduna e laakara. Si a innaama yaa du'o, a janngii on ɗon, a torike on ɗon tun, wonande kala annduɗo, faamuɗo, ganndo, haray himo anndi alaa ko huunde ko accuɗaa e du'aawuji ɗin. On woni on du'a. Si mi janngii mo ɗoo jooni, haray en fow hiɗen hunjii mo. Kono hara hiɗen yewitii mo. Si goɗɗo innaama yo du'o, ko du'orii on ɗon tun, hawnaaki woɓɓe inna oo ɗoo ko oo ɗoo tun o waawi. Anna moƴƴere nden fow hino ɗon. Ɓurnaa ɗon ko ɓe maakayno, Allahumma, yaa an Allah, Rabbana, Joomi amen. Aatina, mi torike ma, okku men, fi duniya, e hoore o aduna ɗoo, honno, hasanatan, moƴƴere. Wa fil akhirati, mi torike ma kadi, okkaa men kadi ka laakara, hasanatan, moƴƴere. Wa qina, mi torike ma, danndaa men, azaban naar, lepte yiite. Halas, lanni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ukkano, hiɓe okkano ko wiyetee kon jawaami'ul kalim. Ɓe yewta gokkunni, hara yewtere maɓɓe nden no mofti kala moƴƴereeji aduna e laakara. Allahumma, yaa an Allah, taguɗo men. Rabbana, Joomi amen, hay gooto jeyaa men si wonaa an Allah. Ko an tagi men, ko an wurni men, ko an warata men, ko an arsikata men, ko an immintinoyta men. Okka men aljanna, maa lettira men sabu bakkaatuuji ma. Mi torike ma, aatina, okku men fi duniya, e hoore o aduna ɗoo, hasanatan, moƴƴere. Fodde meɗen ka aduna ga, okku men ko wiyetee kon moƴƴere. Wa fil akhira, ñande men tawoy ma ton kadi ka ma, hasanatan, okkaa men moƴƴere. Moƴƴere nden laakara ko huunde wootere, ko aljanna. Ɗiɗi, wa qina, mi torike ma, danndu men azaban naar, lepte yiite, maa ɗum azaban neeri, lepte yiite. Fow hino selli. Haray hannde kadi alaa hay huunde ko a tororaaki. Jooni non, Allah addii en ka hoore aduna ɗoo, fii en gollu. Wano o wi'i non, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraali jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen, sinaa fii yo ɓe rewa. Jooni non, ko honno rewirten subhanahu wa ta'ala? Ko en laɓɓinan mo diina kan, rewen mo hara en shirkanaali mo. Tugaale Lislaam ɗen jowi, ko ɗen woni ko lanndaɗen. Seedagol alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo, lorra mo rewaali si wonaa Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko. Ko ngal ɗoo woni tugalal aranal ngal. Ɗiɗaɓal ngal, iqaamu salaa, etoɗaa haa ñiiɓaa e julde, tabitaa e mayre. Ñiiɓugol e julde nden ko juulugol leere no juuletee non e no juulirtee non e sartiiji ɗin, fii yo julde nden sellu, e sartiiji ɗin fii yo julde nden jaɓe. Tati on ko ittugol zakka wonande kala mo Allah subhanahu wa ta'ala weeɓinani. Ɗon sarti hino ton. Sartiji tugaale arane ɗen ɗiɗi, ɗen ɗon mo bee waaway ɗe waɗde. Ko mo bee seedo wondema ko Allah tun rewete, Muhammadu ko nelaaɗo. Ɗon condition wo alaa. Ɗiɗaɓal ngal ko juulugol ngol kadi fodde hakkil kin hino ka hoore wonande duhiiɗo. Amma suddiiɗo, si mo wondi e ella période ji ɗin, maa ɗum hara himo jibini, haray fewndo ɗon himo yaafa. Kala waktu feƴƴirɗo mo e on tan ɗon, haray Allah subhanahu wa ta'ala no okki mo on ɗon. E honno hikkoyto tugalal nayaɓal ngal, hoorugol lewru suumayee ndun, si on tigi nawna, tawi on tigi jogaaki nganto, wonaa sonnaajo sowiiɗo, maa ɗum hara ko jibinɗo, maa nawnuɗo, maa wonɗo e seteyaagal. Si tawi on hino jogii ɗii ɗoo fow, Lislaam on no yaanani mo yo ñaamu, si tawi feƴƴoyi hannde kadi o yoɓita korka kan, kono o yoɓitata julde nden. Non tugalal nayaɓal ngal. Jowaɓal ngal ko hajju Baytillahil Haram, ko hajjoygol ka suudu Allah hormanteendu, wonande kadi kala heɓuɗo feere. Allah lannditoytaako ma yawmal qiyaama ko fii honɗum hanno hajja sa heɓaari feere. Allah lannditoytaako ma yawmal qiyaama ko honɗum hanno itta zakka si tawi a heɓaari feere. Kono non o lannditoyto ma ko mi addirnaa ma ka aduna ɗoo ko fii a rewan, est-ce que a rewanno? A seedino wondema ko min tun woni ko rewetee? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nelaaɗo, o lannditoyto ma ɗum ɗoo. O lannditoyto ma kadi si a juuluno kadi, no juulirtee non, e hoore conci Lislaam ɗi Lislaam inni yo sonnaajo ƴettu ɗin, si tawi hara himo juulde. O lannditoyto ma ɗum ɗoo kadi. O lannditoyto ma kadi fii korka kan kadi. Ado en naatande yewtere nden e nder tugaale Lislaam ɗen jowi, no woodi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala jarribori neema, tawa tugaale Lislaam ɗen ɗe jowino, Allah subhanahu wa ta'ala o newnanii ɓe ɗe. Hono ɓe tooliiɓe ka nano an ɗoo, Alaji en ɗoo. Gogon seeɗa gongol ɗon feƴƴaama ɗon. Julde nden, alhamdulillah. Zakka on kadi hiɗen ɓuri e fellitude wondema pellet hino woodi, ɗum kan no itteede. Korka kan kadi fewndo cellal ngal woodi, ma no gasa haara jooni, ɗum no ka hino waɗeede. Hajji on ɗon kadi ko ɓe landuɓe tun ko laabi jelu woni ko ɓe seeni, kono en anndi ɗum no timmini. Ɗum ɗoo ko zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ko ɓural Allah himo okka ngal ɗoo kala mo muuyani. Timmingol tugaale Lislaam ɗen jowi non. Anndu Allah subhanahu wa ta'ala yiɗii ma, nde haani mo yettude, jarna mo, weltanoo mo e hoore ɗum ɗoo, toroɗaa mo kadi yo ƴettite, o tabintina ma e hoore ɗum ɗoo. No woodi woɓɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala arsiki, ara ko tugaale nayi. Ɓe Allah newnani ɓe, o newnanaali ɓe jowaɓal ngal. Bi maana, hiɓe seedi, hiɓe juulude, hiɓe hoorude. Hiɓe hoorugol ngol, hiɓe ittude zakka. Kono Allah newnaali hajji on taw. Hiɓe darii ɗon taw. No woodi woɓɓe ɓe Allah newnani tugaale tati pet. Ko ɓe julɓe, hiɓe juulude, hiɓe hoorude. Kono jawdi alaa ko ɓe itta zakka, jawdi kadi alaa ko ɓe hajjiroya. Ɓee ɗoo kay ko ɗoo woni ko darii. No woodi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala newnani tugaale ɗiɗi pet. Pet. Ko honɗe woni ɗen? Ko ɓe julɓe, ɗiɗaɓun ɗum kadi hiɓe juulude. Kono Allah addi nawnaare e maɓɓe tawata ɓe waawataa hoorude. Allah jarriborii ɓe ko wiyetee kon baasal, ɓe maraa jawdi ko ɓe itta zakka. Kono non ɗee ɗoo ɗiɗi on hiɓe wakkili e majje. No woodi woɓɓe kadi Allah subhanahu wa ta'ala, wono yewtirɗen non, jowiije ɗen fof, hiɓe e majje, hiɓe tallitaade e majje, ɓe waɗi, ɓe waɗitike. Hiɗo waawi yi'ude ka meɗen ɗo goɗɗo o innama mi yehii Makka nde laabi 20, nde laabi 25. No woodi o yi'ey ga woɓɓe min tippoyii Makka nde laabi 30. Ɗum ɗo ko ɓural honno? Goɗɗo heɓii laabi 30, goɗɗo Allah newnanaari mo hay nde wootere. Zalika fadlullah, ɗum ɗo ko ɓural Allah, yu'tihi, mo okka ngal ɗo, man yasha, kala o mo muuyani. En toro Allah yo Allah okku en ɗum ɗo. Yawɓe ɓen fof yo Allah newnan ɓe waawugol jogitagol, ɓe yahaali ɓen kadi yo Allah on newnan ɓe. O anndi yahugol Makka, darnugol suudu, ɗum ko ɓural Allah, na wakkilaare nden tun. Hiɗo yi'a goɗɗo, Allah okkorii mo jawdi, kono on jooɗotaako yewton, jogande ma pir haamir, hara himo miijii hino ka programme makko fii hajjoygol. Yi'a goɗɗo kadi feere makko nden yaajaali ɗuuɗa, kono ko woni e mooɓindirde kon fow, ko woni ka hakkille makko, himo wakkili yeeyugol keyeeji makko ɗin fow fii tottoygol farilla hajji on. Ɓee ɗoo ɓe serti honno? Ko ɗum woni zalika fadlullah, Allah subhanahu wa ta'ala on ƴetti yurmeende makko nden e giggol makko ngol ɓuyki e ɓernde oo ɗoo. Ko ko wi'etee hajjoygol, yahugol Makka, wangoo suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa. Annabi Ibrahima alayhi salam, kanko e Annabi Ismaila alayhima salam, nde ɓe gaynunoo darnugol suudu Kaaba ndun haa gasi, Allah subhanahu wa ta'ala yamirno Annabi Ibrahima yo noddu yimɓe ɓen fow, wondema yo ɓe ar ɓe totta farilla hajji on ka suudu Allah. Annabi Ibrahima inni, "Joomi, mi waawataa daraade Makka ɗoo. Ko ɗoo woni tumbo aduna Allah on fow. Mi nodda ɗoo, hay ɓe heɓaaka waawananoyde ko hito. Allah subhanahu wa ta'ala ko honɗum jaabii mo? Ɓe inni Ibrahima noddu. An ko waɗɗi ma ko noddugol ngol, hewtinoygol hito ngon ko menen woni ko waɗɗi. Annabi Ibrahima alayhi salam o noddi. Ko Allah daayi ɗon, "Wa azzin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Nde Annabi Ibrahima nodduno o inni, "Awa ko onon yo jiyaaɓe Allah. O yamirii lan yo mi darnu suudu, mi darni suudu ndun. O yamirii on, on fow mon kadi argol totta hajju on ɗo, seenee totton hajju on ɗo." Ngoo hito ɗo, Allah yottinoye ngoo hito ɗo, jogande ma e maamiraaɓe ma meɗen, e mantiraaɓe meɗen, on sahari en fow hiɗen e keeci baabiraaɓe meɗen. Baabiraaɓe meɗen no e keeci baabiraaɓe meɗen, maama sorooɓe meɗen, manta sorooɓe meɗen. Kala nanunooɗo hito ngo Annabi Ibrahima noddunoo ngon, neeɓa ma yaawa, juuta ma raɓɓiɗa, pellet o tippoye Makka si o maaya. Kala mo nanaano ngoo hito ɗo, ko jawdi ndin heɓi o, ko feere nden heɓi o, ko ganndal ngal heɓi o, ko laamu ngun heɓi o, ko état o, ko état o yarata Makka. Fii honɗum? Ko o noddan ɗum, o nootanooki ko o noddanoo ko. Jooni non, si tawii an a yehii a arti, a yehii a arti, a yehii a arti, nde yahuɗaa o inno, "Allah, mi weltanike ma, mi jarnii ma." Annditee, musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe, si goɗɗo yahii Makka, si goɗɗo yahii Makka, a heɓii waqutu gooto ka suudu Kaaba, foti ko subaka, foti ko fana, foti ko alansara, foti ko futuro, foti ko geeƴe, waqutu gooto pet mo juuluɗaa ka suudu Kaaba, goɗɗo wonay ka meɗen ga, o juula waqutuuji 53. Afwan, o wuura pendant 53 ans, duuɓi 53, hara himo wuuri, himo juulude. Si tawii non baraaji makko ɗin fota e baraaji waqutu gooto mo tottuɗaa ka suudu Kaaba. Mi fillito, goɗɗo wuuray ɗo duuɓi 53, 53 ans, himo juulude régulièrement. Goɗɗo Allah arsika mo ɗo yahugol Makka, tottoygol farilla ɗon, o heɓa waqutuuji goo ka suudu Kaaba. Waqutu gooto baraaji muuɗum ka suudu Kaaba no fota o waqutuuji goɗɗo ko wuuri ga duuɓi 53, hara himo juulude si waawo fotugol. Si goɗɗo non yehii ɗon, o waɗii ɗon yontere, o waɗii ɗon jonte ɗiɗi, maa jonte tati, maa lewru, himo ɗon, so o immii o warti. Hara yange o ɗo ɓurdii moƴƴa non. Si Allah wawnii mo jogitagol ɗum ɗo, haray si tawii ko compte tun, haray compte makko on heewi. Yo Allah hebbinan en compte meɗen ñii hara ko moƴƴiri. Ɗo hara ko waqutu gooto pet mo o heɓi. Bi maana so juulii ɗon waqutuuji ɗiɗi, fana e alansara, an a wuuray ga duuɓi 106, 106 ans. Hara hiɗa juulude si baraaji mooɗon ɗin fota. Yo non si goɗɗo yehii ɗon arti, o jogitike ɗum ɗo, o wuuri e hoore ɗum ɗo, o tabiti e hoore ɗum ɗo, so o ƴettitii mo, haray no woni ko o peesanoyee ka yawmal qiyaama. Ko ɗum haray kala yahayɗo Makka, yo o eto o laɓɓina anniye on, ko mi woni e yarude ko fii Allah, naa yo mi inni fii yo ɓe innan hajja, naa yo ɓe fii yo ɓe innan ala hajji. Naa fii si mi artii goɗɗo noddirii lan innde an nden, ɗum satta e an. Si naa ɗum haray wonaa fii makko yaruɗaa. So a yehii ko a Ahmad, a artii ɓe innii ma Ahmad, ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Si goɗɗo innii ma ala hajji, ella alaa e muuɗum. Ella on ko wonoyta o, ko si tawii hara a seytinii, si ɓe noddiraali ma hajja kaari, maa ala hajji kaari a seytinay, ɗon haray hannde kadi hajju maa ngun woni yiingo. Kala non ko woni yiingo, Allah maraa njoddi maa ɗum yawmal qiyaama. Kala ko waɗiraaka fii makko, o yoɓiroytaa yawmal qiyaama. Golle ɗen fow si wonaa laaɓuɗe, Allah yoɓoytaa ɗe. Ko ɗum Allah daali, "Wa maa umiru", ɓe yamiraaka dey, "illa liya'budullah", si wonaa yo ɓe rew Allah, "mukhlisiina lahu diin", hara ko ɓe laɓɓinanɓe mo diina kan fow, hay huunde jillaa ton. Shirku jillaa, bid'a jillaa. Ka jillito wo, Allah subhanahu wa ta'ala jonnitoyay on tigi, a hettoytaa njoddi muuɗum ka subhanahu wa ta'ala. Jooni non, yewtere an nden ko ɗum ɗo mi faalno waɗde muqaddima on. Mi toro Allah, ɓe yahaari ɓen fof yo Allah newnan ɓe, ɓe tottoya farilla on. Amin. Yawɓe ɓen kadi yo Allah newnan ɓe, ɓe waawa jogaade. Amin. Masalan, no wano Cheikh Idriss ɗo, hafizahullah, ɓee ɗo Allah jarriborii ɓe ko ɓuri ɗum ɗo. Na innugol ko waqutu gooto maa ɗiɗi. Si goɗɗo yahii duɗike e saare, e leydi, ka ɓurnaaɗo tagee fof on woni ko wattina, ka ɓe wuuri duuɓi 10, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe iwi Makka, ɓe seenii Madina, tawi ɓe mari 53 ans, duuɓi 53. Ɓe ari woni Madina duuɓi 10, ɓe yottini ɗon haa diina kan ka saakitii, ka timmi, haa Allah tippini e maɓɓe, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama diina." Haa ɗii piiji ɗo fof ɗi waɗi. Aɗa wona ɓe seykhuɓe ɗo e nannditayɓe e maɓɓe, ko e nde saare Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo, Ka Nelaaɗo tippi, ka Nelaaɗo wuuri, ka Nelaaɗo wangi, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawino hara goɗɗo no sansayno leydi, mi sansayno Makka, mi jeeye e Ansar. E saare ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man istata'a minkum an yamuta fil madinati falyaf'al." Kala e mooɗon heɓuɗo feere maygol e ley may Madina, yo maayi ɗo hara wona o wartii ɗo, mi tefanoyay mo yawmal qiyama. Nokku goo ɓe maaki, "Wal madinatu khayrun lahum law kanu ya'lamun." Ko nde saare Madina ɗo ɓuri on moƴƴande, so tawi hara hiɗon annduno moƴƴereeji ko woni kon e nder Madina ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, o ƴettito en hara ko e yande shahid. Ɓee ɗo non haray ɓe duɗike ɗon duuɓi 4 waɗugol lon université, duuɓi 4, hitaande wootere ko 360 jours, ma 365 jours. So on calculi ɗum ɗon e nder waktuuji ɗin jowi, on tawa en gasa hay gooto ɓe raata ɗum e nder ɗi duuɓi ɗo. Si Allah arsiki on non, onon Kindiya ɗo, tawi ko sifa ɓee ɗo, e ɓee ɗo, e buy e maɓɓe kadi hino woodi ɗo, hara hinaa kamɓe. Ko ɓe on non e ɓee ɗo woni ko wuuridi ɗo, ko ɓe woni e yonnanaade on. Haray ko ɗo haanɗon pooɗondirde, adondira ɗo yo Allah subhanahu wa ta'ala ƴettitude ɓe, ɓay ko pellet wonaa ko mankay. Hara on heɓii ko Allah subhanahu wa ta'ala arsiki ɓe kon, ko ɓe yawnoo ɗaɓɓugol kon, hara ɓe accirii on onon ga. E toro Allah yo Allah pooɗu balɗe karamokooɓe ɓen, moƴƴina battaneeji maɓɓe ɗin, tabintina ɓe hoore Lislaam. Ɓaawo ɗum ɗo, neeniraaɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, mi weltano on laawol ɗiɗaɓol e tataɓol kadi hattirde e weltanagol. Mi toro on kadi yo weltano kadi neeniraaɓe ɓen ɗo fof haa hewta sabuuli ɗin fof. Yo Allah yoɓu on fof ko ɓuri moƴƴude e njotti. O aljanna mo wonɗen ɗaɓɓude, Allah subhanahu wa ta'ala no yurmini ko wiyetee kon suttiiɗo. Lislaamu no yurmini ko wiyetee kon suttiiɗo. Lislaamu no teddini ko wiyetee kon suttiiɗo. Sabu na sa yii karamokoojo, pellet himo jogii neene. Sa yii lanɗo, pellet himo jogii neene. Sa yii barɗo, pellet oɗo kadi himo jogii neene. Mo yi'uɗaa o haray tigi tigi on wa neene alaa. Goɗɗo ko yangani yumma muɗum wo, haray o fanɗi. A waawaa yanganaade yumma maaɗa, haa waawaa ɓe yoɓitude yeru ottande wootere ko ɓe ottunoo fewndo wonɗaa ka nder reedu ma. Ka ndeeru yo waawaa yonnu. Jooni non ko honno weltinirtaa ɓe, ko honno waawataa ɓe yoɓitirde? Ko sa wullinaari ɓe, a weltinii ɓe, ko ɗum ɗon pet waawataa yoɓitirde yumma ma. Aɗa mi naadande yewtere nden, goɗɗo kanko o ƴettuno décision ferme. O inni mi etoto haa mi yoɓita yumma an ko ɓe waɗani lan kon. Fewndo hajju hewti, tawi sonja no woodi, tampereeji no woodi, na sifa wona fewndo ɗo. Hara ko seppugol yaha seppa arta. O bambi yumma makko yaadu, o bambi ɓe artu. Wangagol suudu Kaaba, o bambi ɓe. Yahugol Safa e Marwa, o bambi ɓe. Yahugol Mina, yahugol Arafa, Musdalifa, Jamarat. Kala ka jindetee ton fow, yumma makko seppaari. Ɗum fof ko himo bambi ɓe. Fii kanko kadi no ɓe bambirnoo mo non, fewndo o woni ka nder reedu maɓɓe, o inni o yoɓitay ɓe ko ɓe yangi kon fii makko. Yo no yahoy haa hajju lanni, sonja ko wonnoo ɓaawo ɗo, hara hinaa fewndo ɗo. Fewndo ɗo ko fowtaare woni ton, wonande kala anndunooɓe hajju ɓaawo ɗo. Ɓay ɗum ɗo fof gasi, o lanndii ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, o inni mi dankorii nii yumma am, mi jaɓaari ɓe sonjo, mi waɗanii ɓe ɗii ɗo fof, enee Nelaaɗo, mi yoɓitii yumma am ko ɓe yanganii lan kon fewndo mi wonnoo boobo. Ɓurnaaɗo on ɓe moosi, ɓe moosi, ɓe maaki, wallahi, ottande wootere ko yumma ma ottunoo fewndo wonɗaa ka nder reedu a waawaali ɓe yoɓitude. Ottande wootere ko ɓe ottaynoo, hiɓe hiɗa ka nder reedu, si hewtii unugol, hiɓe rondi ma. Si ko ƴoogoygol, hiɓe rondi ma. Si ko teenoygol, hiɓe rondi ma. Si ko waalagol, hiɓe rondi ma. Si ɓe yaadude e goɗɗo, hiɓe rondi ma, gooto jaɓantaa ɓe. Ko kamɓe tun. Sattataa haa goɗɗo addee ɗo ɓe jaɓana on. Oo ɗo ɓe inno wo ottande wootere ko ɓe sonjinoo. Fewndo ɓe heɓi lebbi 7, lebbi 8, lebbi 9. Si sonnaajo hewtii o alhaali ɗo, hara ko sowiiɗo, wallahi hara himo yurmi. Hara himo gayni maapaade, hara himo ɓitti. Himo ɓitti ka wonki, himo ɓitti ka ɓanndu. Ene, est-ce que hara o jibina e hoore jam? Est-ce que o luttata e ndu reedu? Hino sonja donngal ngal, hino sonja kadi ka wonki. Ko ɓuri moƴƴude fof si goɗɗo sonjike ka ɓanndu o, sonjoowo kadi ka wonki kadi. Haray ko nii wonno alhaali neeniraaɓe meɗen ɓen. En toro Allah onon ɓee neeniraaɓe meɗen tedduɓe, teddirɓe Lislaam. Yo Allah moƴƴin battaneeji mooɗon. On sonjike fii amen, torike Allah yo Allah taw hara on seedii e sonja, hara ñande Allah ƴettiti on woo, ko saɗi ko toolii ka aljanna ɓurɗo toowude. Ɓaawo ɗum ɗo neeniraaɓe tedduɓe, ka Allah Lislaam on teddini on ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗiri on ɗon, no woodi piiji 50 ɗi duhiiɗo gorko watta si tawi teppere makko meemo e aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala mooɓindirani onon neeniraaɓe ɓen, o waɗani on piihoy nayoy pet, o ɗuɗɗinaali koy. Piiji nayi e nder piiji 50, sikki ɗum ɗo ɗuuɗaa ka. An gorko on hiɗa lannda piiji 50. Kono naa ɗin wonɗe yewde ɗo hannde ko fii neeniraaɓe meɗen tedduɓe ɓen, inchallah, piihoy nayoy pet. Ɓe inni wo sa waɗii koy ɗo, ñande mayɗaa wo, aljannaaji ɗin ɗi fop majji, dambuɗe aljanna ɗen ɗi fop majji, ɗi udditantema, haray ko kala aljanna mo faalɗaa woni ko naatiroyta. Yo Allah okku on fof mooɗon aljanna. Piihun arano kun, ɓurnaaɗo on ɓe maaki, "Iza sallatil mar'atu", honno? "Khamsaha." Si sonnaajo on juuli waqtuuji makko ɗin jowi, on ɗo piihun arano kun. Juula waqtuuji ɗin jowi, naa ko sattino. Sonnaajo on kay naa obligé, naa obligatoire be seenoɗaa ka juulirde. Juulu ka maaɗa si tawi to hino ɓittan ma, no woɗɗan ma. Ko ɗon ɓurma jogaade kadi baraaji ka nder suudu. Wo sa juuli waqtuuji ma ɗin jowi, ɗum ɗo hara a heɓii taw tugalal gootal, a heɓii teppere wootere nde taaɓiɗaa fii yo Allah subhanahu wa ta'ala okkoye aljanna o. Ko ɗum woni, "Iza sallatil mar'atu khamsaha." Si sonnaajo on juuli waqtuuji makko ɗin jowi, no ɗi juulirtee non e leer majji, timmina rukuu on e sujuudu on e ko janngetee e nder muuɗum, tentinii non, tentinii non, tentinii non conci ɗin. Conci ɗin ɗi timma tis. Si tawi himo juulude, o etoo hattirde e etagol, o wakkiloo hattirde e wakkilagol, hara yaltitaali e ɓanndu makko ndun, si wonaa yeeso ngon e newe ɗen, o ɓuri jiccude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Hay si tawi awa o may ko saanga juulugol ngol, o ɗaɓɓa dolokke yottiiɗo timmuɗo, hara ko oo ɗoo woni ko o juulirta, fii yo Allaahu on jaɓan mo julde makko nden, fii himo anndi ko kun ɗon woni aranu. Si o ñande o maayi o, ko kun ɗo Allah ɗannitoytoo mo yawmal qiyaama. An wo, min wo, kanko wo, en fow meɗen, ko goɗɗo arete hasboyeede yawmal qiyaama, ko fii julde nden. Si julde nden moƴƴi, Allah no wowma yaafaade ko lutti kon. Si julde nden boniri on tigi, nden mooli Allah, wal iyaazu billah, haray o boyraama yawmal qiyaama. Ko ɓuri bonde non fow ko boyroyeede yawmal qiyaama, hara alaa ko wallitoma. Si goɗɗo yehi haa e tummbere ladde, pinooje makko ɗen nayi non tufike ɗon, motere on ɗaanike, wonii jemma, ko ladde ke buruure, kulle hino woodi, alaa ko danda mo, o waawataa yahude, o anndaa nano, o anndaa ñaamo no niɓɓiti, haray o luttii e ladde. Ko sifa ɗum ɗo woni perdoygol yawmal qiyaama. Si julde goɗɗo bonirii mo ton, haray bonii few. Fii honno si julde nden vérifiyaama, tawi ne timma few, Allah alaa ndaarde ko lutti kon hannde kadi. O ɗon wona e haaɗeede. Kon sey Allah daalanta malaykaaɓe ɓen, "Khuzuhu fa ghulluhu." Nanngee mo, kolmbon mo, jolbon mo. Kolmbon mo, jolkon mo, summal jahima salluhu. Bugoɗon mo ka nder yiite jahannama. "Innahu kana la yu'minu billahi al-azim." O hari o gomɗinaano Allah, Allah mawɗo on, tedduɗo on. Sinaa ɗum o timminayno julde makko nden, o timmina salligi on, o ƴetta conci timmuɗi ɗin, o laɓɓina ɓanndu makko ndun, o laɓɓina conci ɗin, o laɓɓina kay nokku ka o juulata ɗon. Ko si tawi ɗum waɗii ɗo fof timmi, laaɓi poy, si tawi non o salmini, o toro non Allah, yo Allah jaɓan mo non ko o juuli kon. Ko tuma timminɗa condition ji ɗin fof woni rempli, inna non Allah mi torike ma, mi jeejii ma, jaɓanan non ko mi juuli kon. Na de innugol kay ko obligatoire e hoore Allah fii a juuli tun o jaɓi. Laa, ko si tawi himo faala. So jaɓi, o jaɓiri sabu yurmeende. So jaɓaali kay, o jaɓiraali kay sabu nunɗal makko. Ko fa'aalun lima yurid. Ko faala o waɗata, hay gooto doolataa mo, gooto lannditotaa mo kadi ko fii honɗum kadi. Ko sa timmini ɗiɗo fof, inna non Allah mi torike ma non jaɓanan ko mi juuli kon. Tugalal aranal ngal ni, toɓɓere aranere nden ni, nde ɗon on tigi waɗata, timmina ɗum ɗo, fii yo heɓoy aljanna. Woni go'o. Iza sallatil mar'atu khamsaha. Ɗiɗi, wa samat sahraha. O hoora lewru makko suumayee nun. Si suumayee hewti, hara o wonda e ella. Ko ɗum ɗo woni ko o lannda kadi. Si suumayee hewti, on tigi no e période muɗum, hino wuppude, Lislaam on no yanani mo yo ñaamu. Si tawi yehi haa suumayee on feƴƴi, o konta balɗe ɗe o ñaami ɗen, o yoɓitoya ɗe. On ɗon non, haray ko yo yoɓitu ɗe adoya suumayee arde. No yoɓitiri ɗe wo, si o jokkindir ɗe, si o taƴindir ɗe, si ko lewru bee ñallal, maa lewru bee balɗe ɗiɗi, yo ɗe timmu tun ado oya suumayee arde. Amma waktuuji feƴƴirɗi mo ɗin fow, e nder on période ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala on okkii mo hannde kadi, o winndanay mo baraaji, wa si tawi o juuluno, fii kala hara o juulaali. Ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala farluɗo on julde nden e hoore makko, ko kanko kadi addi kadi fewndo ɗon tawata o wonda e laaɓal, ko hay so o juulaali. Allah no moƴƴi honno? Si tawii no goɗɗo, masalan, sonnaajo, o yii ella makko on e nder balɗe jeeɗiɗi, tawi nder ɗen balɗe jeeɗiɗi fof o juulaali, tawi noon so gaynoyi laaɓude ko yo yoɓitu ɗi waktuuji ɗum fof, haray satti ka sattaani. Haray no satti, kono Allah inni ka deftere makko, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj." O waɗanaali on e nder ka diina hay huunde ɓitteende, hay huunde ko soññata goɗɗo. Kala ka ƴettuɗaa gollitirgol diina kan, tawɗaa hino sattan ma, wo haray ko ya ndartu moƴƴa, ko an woni faamaali diina kan, kono diina kan hika hoyi, hika newi kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe inni, "Innama bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirin." Ko neliraɗon dey, onon wonɓe yottinande Allah ɓen, ko yo newinan julɓe Allah ɓen dey, wonaa yo on sattinan ɓe. Hara naa yo goɗɗo won hara ko daa'i, noddanayɗo jamaa o, ko woni o ko haram, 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 haram tun, ko ɗum no tun woni ko maɗɗi, hay huunde alaa ko woni toon halal. Neɗɗo Nelaaɗo sallam maaki, hadis mo filliɗo nene Aisha, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe suɓinaaka hakkunde piiji ɗiɗi, sinaa ɓe ƴettay ko ɓuri newaade kon e muuɗum. Ko ɗum ɗo wiyetee diina. Ad-din al-wasatiyya wal i'tidal. Diina newiika, fotondirka. Wonaa yonti waɗu tafrit, naa yonti kadi feƴƴintin, naa yonti kadi tippito kadi haa feƴƴi. Wa lidhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ko ɗum waɗi si men jaɓi o waɗi on mofte, haray ko hakkundeeje, naa ya feƴƴintin haa lorra tagu Allah ngun, wonaa kadi ya tippito kadi haa lunndoɗaa sunna o. Jooni non hoorugol ngol, on tigi yoɓita ɗum ɗon si suumayee on feƴƴi, yeru balɗe ɗe ñawliɗen, on tigi no waawi ñawloraade sonnaajo on, sabu ko o sowiiɗo. Mo waawa ñawloraade sabu o yii ellaaji makko ɗin. Mo waawa ñawloraade kadi sabu hara muyningol ngol kadi. On tigi no waawi ñawloraade kadi hara ko sabu nawnaare. Mo waawi ñawloraade suumayee on kadi hara ko sabu seteyaagal. Sabu na wonɗo e seteyaagal, haray himo waawi taƴugol, ko taƴugol ngol ɓuri moƴƴude. So hoorii non kadi haray ella alaa e muuɗum. Ɗii ɗoo fow si timmi, haray himo waawi taƴugol, si suumayee on feƴƴii hannde kadi o yoɓita, ammaa julde nden o yoɓitataa nde, Allah okkii mo ɗum ɗon. Ɗum ɗoo woni ɗiɗaɓum, tawata piiji nayiiji ɗin, si tawii a waɗii ɗin ɗon, an sonnaajo on, Allah udditanoyte dambuɗe aljanna ɗen fow, ko ngal faalɗaa woni ko naatiroytaa yawmal qiyaama. Yo Allah okku neeniraaɓe meɗen ɓe fow wonɓe ɗo e ɓe alaa ɗo Jannatul Firdawsil Aala. Yeru faati ɓen kadi, yo Allah taw hara ɓe ka aljanna ton. Woni ɗiɗi. Aranun kun ko waqtuuji ɗin, ɗiɗaɓun kun ko hoorugol lewru suumayee ndun. Tati on ko honno? Wa hafizat farjaha, o reena ɓanndu makko ndun. O reena ɓanndu makko ndun e kala gorko janano. O reena ɓanndu makko ndun, jogande ma ka hoore haa hewtoyi ka teppere, hara anndataa ndu ɓanndu makko hino rawni, maa hino ɓawli, no newɗi, maa hara hino ñaaɗi, si wonaa moodibbo makko on, ila ñande o innaa jombajjo. Ko woni jombajjo? Ko jon aaden gooto. Ñande ɓe fawma seleliire nden, ko wiyeten kon tiggaare nden, o jombaama, o tiggaama, nden ñande innde maa nden mutay. Si ko Mariyama maa innde ɗo Aysatu maa Faatumata, naa non ɓe noddiroyta, ko ɓe innata mo ko jombajjo. Ko jombajjo on mawɓe men nden, yo Allah yaafo ɓe, ko taskande moolanaande waɗi si haa ɓe ƴetti ngol konngol ɗon ɓe fawi e hoore o sonnaajo. On yi'ataa mo jombaaka no innee jombajjo few. Ko ñande o tiggaa o ɓe taw woni jomba. Honto jomba woni? Ñande goɗɗo maayi kadi ɓe innataa kadi hinto Aamadu Abdullaahi. Honto fure o woni? Ñande goɗɗo kadi o teddina o ɓe innataa honto Abdullaahi maa Abubakar maa Ibrahim. Ko ɓe innata honto betiijo o woni? Ɗee inɗe ɗoo tati mo bee heɓay ɗee ɗoo. Maa buy heɓiino ɗee ɗoo lannii hannde kadi ko lutti hannde kadi ko honto fure o woni. Kono ɗum ɗon kadi pellet ñande goo wowlete. Goɗɗo so maayi ɗoo, innde makko nden muti, on nanta gooto no falja noddira mo innde makko nden. Ko ɓe lanndotoo honto fure o, honto fure o, honto fure o. Fure on ƴettaama, fure on hino fewneede, wattinoyaama, artaama, lannii hannde kadi. Innde nden nde artii woo kadi, tuma o gaynaa surreede few, ko tuma o wattinaa haa gasi, ko on saa'i non hannde kadi innde makko nden kadi nde artata. Ammaa ɗo ɗum ɗon fof haray ko fure. O jombajjo ɗaa kadi, haa tanki o yahaali ka moodi makko, ko jombajjo. Betiijo on kadi ko tuma nde o ƴawti o kadi, betiyaagal ngal iwa e hoore makko, hannde kadi innde makko nden nde arta. Jooni non on sonnaajo ɗoo, ila ñande o fawaa tiggaare nden, o innaa jooni ko oo ɗoo woni ko men resimma, men okkiima oo ɗoo. Ila nden ñande kadi ɓanndu maa ndun ndu fof mayru, hay gooto a haanaa humpitaade ndu si wonaa oo moodibbo maa. Ɗon haray a jaɓii ko Lislaamu o wi'i kon, a wonii jombajjo, ko ɗum woni jon gooto, hay gooto anndaa fii maa, wonaa neene, wonaa baaba, wonaa yaaye, wonaa jaaja, wonaa koto, wonaa miñan, wonaa kaaw, wonaa bappa, hay gooto haanaa contrôle de ma, sinaa oo moodibbo maa ɗoo, sabu na fii honno, neene e baaba yanngodii e maa ko wonɗaa boobo. Ɓe dankike haa tawata on saa'i a gaynataa hay huunde. Ɓe dankike ma haa an hannde kadi a gaynii haaju. Tawata faalaaɗo ma o hannde kadi yi'uɗo ma o no faalaa. Kono ɓe ndaari ɓe tawi teddungal maɓɓe ngal fof, Valeur on, succès on fof, ko si ɓe ƴettiima hannde kadi ɓe okkitiri goɗɗo. Jooni noon ka ndaari, ka ɓe ndaari ɓe tawi ɗon, ɓe waawataa wondude e ma wonana ɓe teddungal. Ɓe waawataa wondude e ma koto ma, ɓe miñan ma, jomba ma. Tawi ko ɓe goɗɗo goo janano jomba ma hannde kadi, à partir de ɗon hannde kadi ko konngol o gorko ɗo haani dogugol e hoore maaɗa. O ndu ɓanndu ma ɗo labaandu, ma ñaaɗundu, rawnundu, ma ɓawlundu, gooto haanaa anndugol ɗum ɗo, haray si wonaa o gorko mo resinaɗaa ɗo. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere tataɓere nden, ko tawata si sonnaajo on waawi waɗugol, pellet haray o udditante dambuɗe ɗen fop, ñande kala tawata ɓe inni kaari laatike fure, ñande ɓe inata, ñande surrooɓe arti. Ɓe fillito, toɓɓere aranere nden ko waqutuuji ɗin jowi. Ɗiɗaɓere nden ko hoorugol lewru suumayee ndun. Tammere nden ko honɗum? Ko yo on tigi reenu ɓanndu muuɗum ndun. Reenugol non ɓanndu muuɗum ndun ko ƴettugol conci ɗi Lislaamu inni ɗin yo ɓorne. Tawata concol ngol wonaa concol fitinayngol. Concol ngol wonaa concol ɗewlungol. Concol ngol wonaa concol yiltayngol ndarɗe worɓe ɓen e on tigi. C'est-à-dire naa concol attirayngol jananɓe ɓen e maaɗa. Ko ngol concol ɗo ngol annduɗaa pellet surrete, haray hingol suuɗi ɓanndu maa ndun fow, haray ko ngol ɗo yaltidete ka yaasi. Amma non ka nder suudu, no woodi conci ɓorneteeɗi ka nder suudu, no woodi conci ɓorneteeɗi ka yaasi. No woodi conci spécial, an tun e moodibbo on ka nder suudu, ko ɗin woni ko ɓornetee. Amma ka yaasi ko ɗiiɗa, ko conci tawata sa yalti gooto inata hino laba, ko ɗin ɓornetee ka yaasi. Ka nder suudu ko conci ɓurɗi e labeede ɗin, hara si on tigi ɓornike ɗi tun, moodibbo o yi'ay tun welto. Hannde kadi, taweɗaa, etoɗaa e jeyegol e on sonnaajo mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al mar'atu saliha", sonnaajo moƴƴo. Ko hombo woni on? Ko allati iza nazarta ilayha asarratka. Si moodi makko ɓanti gite mum, ndaari mo tun, ko moodi makko seytinnoowo, ko wondunoo e susiiwo, ko aanunoowo, ko maapinoowo, no o ndaariri sonnaajo makko on tun, hara ɗum ɗon fof ko iway e makko. Tellement que hara ko sonnaajo on ɓorni ko foti, ko laaɓi, ko yooɗi, ko henti, ko uuri. Ɗon ɗo, haray oo ɗo woni mar'atu saliha, toɓɓere aranere nden. Ɗiɗi, wo hara kadi si a yamirii mo kadi, o ɗoftoto kadi. Waɗu ɗum ɗo, awa mi nanii mi jaɓi. Mi torike ma accu ɗum ɗo, awa mi nanii mi jaɓi. Haray oo ɗo woni sonnaajo moƴƴo, ko oo ɗo woni ko lislaamu on woni ko ɗaɓɓi. Jooni non, haray ka toɓɓere tataɓere, ko wonɗen ɗon, ko so reenii ɓanndu makko ndun, yo Alla danndu sonnaajo fow sonnaajo, o honkude teppe makko, o feƴƴa ɓaawo gorko hara ko harmanɗo mo. Yo Alla danndu on tigi ɗum. Alaa ko o wi'oya Alla yawmal qiyaama. Hewtoya yawmal qiyaama, ñande ɗeɗɗere mayde woni ko nanngu ma, arta ka hoore ma, ñande goo miɗo janfinoo dey moodi am. Ñande goo mi addiino gorko janano ka nder galle ga, mi suuɗii mi naadi mo. Maa min tigi mi suuɗii mi tawoyi gorko janano on ka makko. Mi bonidi e oo ɗo. Imma bonki tigi tigi, maa bonki sama kala. Imma bonki soobe, maa bonki sama kala. Kono pellet mi waɗii ɗum ɗo. Annda pellet le, nde hiɗa waɗa ɗum ɗo, haray Alla ɓooriima iimaanu on, o laaɓii poy. Si tawi non on tigi waawa waɗde kii bonki ɗo. Neɗɗo waawataa waɗde ko boni, hara iimaanu ko fotata e gabbun zarra hino e makko. Wala yazni zani wa hina yazni wa huwa mu'min. Wo jeenataa neɗɗo jeenoowo, saanga woni e jeenude nden, wo hara pellet fewndo hara ko gomɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man zana aw shariba al-khamr, naza Allahu minhu al-iman, kama yakhla'u al-insanu al-qamisa min ra'si." Wo kala waɗɗo jeeno, maa o yari beere, Alla ɓooray iimaanu e makko, wano goɗɗo ɓoororta dolokke muuɗum yowa. Si tawi a ɓortike dolokke ma a yowi, si tawi goɗɗum luttitay e dolokke on ka ɓanndu ma, ko non si goɗɗo kadi jeenii ma o yari beere, Alla ɓoorirta iimaanu e makko. Aray non ko ko wiyeten zina, ko huunde ɓurnde hulɓinaade. Si a zinii a waɗii jeeno, a maayataa sinaa tuma nde Alla subhanahu wa taala jonnitu ma njoddi muuɗum. Kala sabu nde goɗɗo no waɗa jiina, amma ko gorko on maa ko debbo on, imma ko neene goɗɗo jiniduɗaa, imma ko banndiraawo goɗɗo, imma ko ɓiɗɗo goɗɗo maa yaaye goɗɗo maa neene goɗɗo. An gorko on kadi wa kazalik. An kadi Allaahu on wurnete, o okkora ma ka ɓuray ma mettoyde ɗon, ko ɗon kadi goɗɗo waɗoyta sifa on jina ɗon. En toriki Allah subhanahu wa taala on, yo Allah yaafo en ko waɗa kon, danda en kadi ya rabbal alamin. Haray ko huunde ɓurnde hulɓinaade, ɗum so ɓeyni si goɗɗo waɗi jina, Allah ɓooray mo iman. Wa ko non kadi ko wiyetee kadi o bakkaatu, bakkaatu ko wiyetee kon bakkaatu beere. Nde beere ko tawata fewndo hino saakiti hakkundeeji meɗen enen sukaaɓe ɓen. En toro Allah yo Allah ɓeydan en reenande sukaaɓe meɗen ɓen, reena en, ayna en, danda en, hiwa en. O beere ko wiyetee, ko ɗum wiyetee ummul khaba'is. Neene boneeji ɗin fof ko o beere. Hiɗon anndi qissa lulluɗo mo karamokooɓe waɗanta en soono bee soono. Allah jarribuni o sonnaajo. Tawi ko sonnaajo on ko sonnaajo bonɗo, yiɗɗo waɗugol ko boni. Allah subhanahu wa ta'ala jarribi kadi karamokoojo on. Oo ɗoo o yani e o bone ɗoo. Ko honɗum wonnoo ɗum? O karamokoojo ɗoo wonnoo tawi tigi tigi on ko wakkiliiɗo, tinniiɗo hannde kadi. Karamokoojo on, o sonnaajo ɗoo jaka waɗii plan on hannde kadi fii ukkugol o karamokoojo ɗoo e ɗii boneeji ɗoo. O noddi karamokoojo on, o noddiri mo e innde Allah. Miɗo faalaa jooni yo on wallito lan kun ɗoo. Miɗo nawni ɗoo, haray faalaa yo on moccan. Paykoy koy ɗoo miɗo anniyii ɗoo sadaka. Haray tigi tigi miɗo faalaa yo on faabo lan. Karamoko en noddiraama hannde kadi fii da'wa ko ɓe woni e waɗde kon. Goɗɗo nawni, ndaaroyee mo, ɗum ko Lislaamu yamiri. Goɗɗo nawni, yani ɗoo jooni, aree moccen mo, ndaaren so o ɗiwtay. Lislaamu on hino yamiri ɗum. Goɗɗo anniyike sadaka laaɓuɗo, o anndiraali mo ko boni. Haray no waɗɗike mo hannde kadi nootagol. Nafo nafakka on, si tawi ko nafakka dagiiɗo laaɓuɗo, waɗa du'a. Karamoko en ɓe seeni ɗum ɗoo, ko tawi jaka, ko kalimatu haqq yuradu bihil batil. Ko goonga woni ko wowlaa, kono ko faandaa e muuɗum kon, haray ko ko boni, naa ko Allah yiɗi yarli. E karamokooɓe ɗoo ɓe seeni, honɗum o sonnaajo ɗoo waɗi ko sukugol baafal ngal hannde kadi haa gasa, haɓɓitoo saabi on haa moƴƴa, o ina imma ko piiji tati waɗa ɗii ɗoo ɗoo, sinaa ɗum ɓe nodda yimɓe ɓen e hoore men ɗoo, wonde ma hiɗa ari yanugol e an. Jooni no hino karamoko en ka suudu, piiji ɗin e hiyo e hiyo. E inni goo on ko imma hino ɗoo beere nden, yaron ɗoo haa moƴƴa, maa ɗum imma kun paykun ɗoo, waron kun, maa ɗum imma enen ɗiɗo boni ɗen. Jooni suɓee ɗii ɗoo tati ko ɓurani o woo e muuɗum. Karamokoojo on ndaari ni yarugol beere, beere no harmi. Ittugol wonki wargol paykun, e ko ɗum ɗon ɓuri e hulɓinaade. Yarnugol e sonnaajo janano waɗa jina, ɗum ɗon kan ko subhanallah. Sonnaajo on inni ko pellet ko bee gootun e ɗii ɗoo tati waɗee. Karamokooɓe ɓen ɓe kalkili, ɓe kalkili haa fii ittugol wonki. Ɓe tawi ɗum haray no hulɓini. Ɓe tawi ɓe wakkilaaki ɗon. Yanugol sonnaajo e sonnaajo janano, ɓortanoo sonnaajo janano, ɗum ko ko hulɓinii non. Tawi ɓe wakkilaaki ɗum non kadi. Ɓe sikki jooni haray yo ɓe wakkiloro awa haray ka beere ɗa. Ɓe ƴetti beere nden ɓe yari. Mo yaraali beere haa hannde, hay wowɗo yarde on so o yarii ɗum o sulay. Wonaa non fere, o ko karaho ɗo ko wowno ko maakude qaala ta'ala e qaala rasul. Ɓee ɗoo hannde kadi ɓe ƴettii hannde kadi beere, ko honɗum hikkotoo ɗon? Ko hakkille ɗen woni e bonde hannde kadi. Ka hakkille ɗen bonnoo ɗon hannde kadi, o sonnaajo o pooɗi karamokoojo on o ɓanniti ɓe bonidi. Woni jelu, woni ɗi ɗiɗi. Ka ɓe gayni bonidude ɗon, karamoko en ɓe ɓanti tun ɓe yii paykun kun. Ɓe inno gasa kun paykun kun yahay kun fillitoyo. O ina tigi tigi o mi waɗi, o yii lan ga, o yii kadi mi waddi ɗum ɗo e debbo janano. Ɓe ƴetti kadi laɓi kin kadi ɓe wari paykun kun. Hannde kadi ko ɓe hulnoo kon, hay gootun e muuɗum ɓe daɗaali hannde kadi. Paykun kun waraama, debbo on jinaama, beere nden yaraama. Ko honɗum waɗi sabu ɗum ɗoo fof? Ko nde beere. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen inni, wo beere nden ko kayre woni ummul khaba'is. Neene boneeji ɗin fof e soɓeeji ɗin fof, ko ko wiyetee beere. Sa heɓii ɓiɗɗo tawi ko ɗum ɗo woni ko Allah jarribori mo, haray a heɓii sonja. En toro Allah ɓe Allah jarribori yargol ɓe, yo Allah ittu ɓe e muuɗum, laɓɓina ɓe ɗum ɗo e o bakkaatu ko wiyeteeɗo beere. Haray ko ɗum ɗo wonno sabu, haray ko ukki o ɗo e o problème ɗo. E sifa o qissa ɗo kadi, gooto e karamokooɓe lollunooɓe, sonnaajo on kadi deesidi bonnay innde o karamokoojo ɗo. Ko ɗum ɗo wonno hadafo. O noddi mo kanko kadi ka suudu, o noddiri mo fii Allah, karamokoojo on nootori fii Allah. Kono no naatuno haa o gayni, sonnaajo on soki haa moƴƴi, o inni ko bee boni nden, maa ɗum mi wutta faa bee e hoore maa ɗo. Karamokoojo on inni en laala, si tawi ko fii ɗum ɗon tun, ɗum ɗon waddataa en hay sa noddaari yimɓe. Karamokoojo on, Allah hokki mo ko wiyetee kon hikma e faamu, o sorti e nder problème on, o waɗaali jinaa on, ɓeydani mo teddungal ila yawmil qiyama. Ko honɗum Allah hokki karamokoojo on? Karamokoojo on inni jooni mi faalaya accu mi naata ka duus, mi laɓɓintino, mi moƴƴintino haa moƴƴa. On anndi on yaafoto ni, neeniraaɓe tedduɓe, goɗɗo sonnaajo o wo, duhiiɗo o wo, nde goɗɗo no ɓadoo moodi mum, maa nde goɗɗo ɓeyngu mum ko foti hara hino laaɓi, hino laɓɓintini ko ɓornaa kon ɓanndu ndun, no urniti haa moƴƴi. Ko ɗum ɗon ɓeydata giggol ngol e yurmeende nden hakkundeeji maɓɓe. Ngol urnitagol kadi, so yi'ii on sonnaajo on o innaama wata o urnito ka yaasi, ko fii yo o urnitano moodi makko ka nder suudu. Neɗɗo kadi waɗitagol parfum haa moƴƴa, haray ɗum hino moƴƴi. Menen duhiiɓe Seydina Umar hiɓe maaki, wondema goɗɗo hay so ƴetti un tiers, tataɓal e jawdi makko ndin fof, o soodi ko urnitora, o haray ɗum haray hino moƴƴi. Fii on ɗum na yaari jooɗa hakkunde julɓe Allah ɓe, hara hiɗa ukko, woni balɗe ɗiɗi, balɗe tati a lootaaki. Leynolki fof hino ukko, ma ɗum hara sunsunkooji e leynolki ɗum fof ittaaka, Lislaamu jaɓataa ɗum. Allah ko laaɓuɗo, himo yiɗi ko laaɓi. Ko foti hara nde hayniɗaa julɗo o, hara hay so tawii na julɗo yii mo, kono hara diina kan ka welete. Tellement hara ɓornande nden no foti, hino yooɗi, hino labaa. Julɗo no haani wonde hara ko finuɗo, wonɗo connaisseur jo, hara yi'uɗo mo o, mo inna machallah, e Madina l'islam no foti. Jooni non o karamokoojo ɗo inni, jooni accu mi yaha moƴƴintino haa moƴƴa, ɓay na ɗum ɗo mi noddirano. Jooni mi tawi ga goɗɗum, accu mi yaha mi heblano ɗum ɗon hannde kadi. O karamokoojo o naati ka hurgo, o waɗi takkitande njannde nden tigi tigi hurgo njano ngon haa o gayni. Ɓay o gayni ɗum ɗo o ƴetti, ko o takkiti hurgo njano ngon fop, o fuɗɗi ka hoore, o noliti haa hewtoyi ka teppe ley. O noliti ɓanndu makko ndun fop, na dey ka conci, sakko hara ɗi ɓooroto. Ko ɓanndu makko ndun fop o noliti. O yalti, o inni, "Jooni non mi arii hannde kadi." No sonnaajo on haynornoo mo nii non, tun udditi baafal ngal. O inni, "Yaltu." O raɗii mo. No o yaltirnoo ɗon hannde kadi, fow hino anndi o. Ka o yaltunoo ɗon, o dogi paykoy koy iwtiri ɓaawo makko. O dogi haa o hewtoyi ka makko, o itti ɗi conci ɗon, o looti, o juuli darɗe ɗiɗi. O inni, "Allah subhanahu wa taala, mi weltanike ma, sabu ko ko laɓɓinɗaa lan e o jeeno ɗo." Allah subhanahu wa taala wahayini e annabaajo fewndinooɗo on onsay, yaw innanaa lan kaariyo, o tuunintinike, fii wata o waɗu ko harmi kon, awa anndee men weltanike mo, gaa men danndii mo yiite, men okkii mo aljanna. Sabu honɗum? Wo ko wiyetee affaire jeeno, yo Allah dandu en bakkaatu ɗum ɗo. Ko huunde hulɓiniinde, mo waɗi ɗum ɗo golle muɗum, haray tigi o waɗi golle bonɗe, kono yo Allah yaafo kala yanɗo e muɗum, ɓe yanaare e muɗum, ɓe yo Allah dandu ɓe, hiwa ɓe, ayna ɓe kadi, danda ɓe, ya rabbal alamin. Haray toɓɓere tataɓere nden ko won tigi reenu ɓanndu ndun, nayaɓere nden ɓe inni wa ata'at zawjaha, o ɗofto moodi makko. Mi resima ɗe, iza sallatil mar'atu khamsaha, si sonnaajo on juuli waktuuji makko ɗin jowi, wa samat shahraha, o hoori lewru makko suumayee ndun, wa hafizat farjaha, o reeni ɓanndu makko ndun, wa ata'at zawjaha, o ɗoftike gennda makko, woɓɓe ina moodi makko. Toɓɓere nayaɓere nden non ko ɗee ɗoo toɓɓe nayi, neeniraaɓe ɓen fow, kala annduɗo wuuri maayay, ni plus ni moins, jowaɓere alaa, wo sa waɗi ɗum ɗo, résultat on ko honɗum? Wo ko dakhalat jannata rabbiha, o naatoyay aljanna joomi makko. On woni faalaaka aljanna. Hay e gooto, yo Allah hokku en fof aljanna. Jooni no waray neeniraaɓe ɓen ko ɗee ɗoo woni ko ɗaɓɓiraa. Moodibbo ma on, mo Allah jarribor ma on, ko an e oo ɗoo. Gorko on ndaari e nder sonnaaɓe ɓen fof sur la planète. O diwi cuuɗi buy. O yii sonnaaɓe buy. O ari o inni ko oo ɗoo mi faalaa yo resinan, ko mi wallindira. Miɗo jogii paɗal ñaamal, miɗo faalaa paɗal nanal. Fii honno gootal ngal yahata? Ko ɗum woni couple. Ko paɗe ɗiɗi. Sa wattike gootal yalta, ɓe inni, "E, hannde kaari en ko paɗal gootal ardi." Ɓe wattata jooni, "E, kaari en feetiigoy." Ko ɗum ɓe hikkata ɗon. Sonnaajo e duhiiɗo ko paɗal ñaamal e nanal. Ko worɓe ɓe woni ñaamal ngal, ko duhiiɓe woni nanal ngal. Gootal waawataa yaade e ngala. Ko ɗum si Senghor o wi'i, wo joom ko e temmal nécessaire. Sonja hino ton, kono kay waawataa wonaade e ɓaawo muuɗum. Goɗɗo mokobaa, si tawii mokobankaaku makko ngun ko timmay, haray ko bee o wonda e sonnaajo. Sonnaajo kadi ko janngi wo, ko labaa wo, ko mari dambe wo, ko jawdi woodi wo, so alaa e dewgal, haray no woodi ko manki. Toro Allah ɓe alaa ka dewle ɓe fof, yo Allah okkor ɓe dewle wonduɗe nafa e barki. Kala ɓe alaa ka dewle, yo Allah okkor ɓe dewle, hara ko wonduɗe nafa e barki. Wonɓe e dewle ɓen, yo Allahu ɓuttinan ɓe dewle ɗen, adda zuriya wuurooɓe waɗaaɓe barki. Jooni non, ka ɗoftagol moodibbo on ɗo, ko honno on tigi ɗoftorta moodi makko? Ko konnguɗi ɗiɗi. Waɗu mi waɗi, accu mi acci. Haray lanni hannde kadi. Ko ɓuttu o fof ni. Ko lutti ko fof hannde kadi ko sarhu, ko yeññugol. Mi torike ma waɗu ɗum ɗo, hino wela lan, no wela Allah, no wela Nelaaɗo Allah. Mi torike ma accu ɗum ɗo, hino metta lan, hino metta Allah, hino metta Nelaaɗo Allah. Sa waɗi ɗin ɗo, haray on fotti, on faamondiri. Soñña hay huunde alaa ko watta ɓaawo ɗum ɗo hannde kadi. Haray ko ɗee toɓɓe ɗo nayi woni onon neeniraaɓe ɓen tedduɓe ɓen, tooliiɓe ɗo hannde, Kindiya ɗo, Kasiya ɗo, e ɓe alaa ɗo fof, e kala jentoyiiɓe nde yewtere ɗo fof, ila yawmil qiyama, haray ko ɗee ɗo woni ko ɗaɓɓira ɗon. Si on waɗii ɗee ɗo nayi, anndee aljanna joomi mooɗon on, dambuɗe ɗen jeetati fof, haray hino udditanii on. Ñande surrooɓe arti o, haray wata on hulu hay e huunde, ko onon ɗa tawe wiyoyteeɓe ɓen, la khawfun alayhim, kulol fawaaki e ɓee ɗo nde ɓe maaya, wala hum, wonaa kamɓe kadi, yahzanun, woni ko sunotoo e ko acci ɓaawo. Fii honɗum? Ɓe waɗii ko ɓe wi'anoo yo ɓe waɗu kon, ɓe accii ko ɓe wi'anoo yo ɓe accu kon. Haray ka darnugol yewtere nden alansara on o ɓadike. Haray ceernooɓe gaanu ɓe waɗay taali. Haray mi fillito ko toɓɓe nayi onon neeniraaɓe woni ko ɗaɓɓira ɗon. Ko juulugol waqtuuji ɗin e leere, joddu wondude e conci timmuɗi. Hara hay teppe ɗen yaltitaali wonaa fee lokoƴere nden. Hoora lewru suumayee ndun si aldaa e nganto, reena ɓanndu muuɗum ndun e worɓe jananɓe ɓen fow si wonaa moodibbo on. Nayaɓun kun ko honɗun? Ɗoftoo gendabbo muuɗum, moodi muuɗum. Jowaɓere nden ko honɗun? Ko on tigi naatiro e aljanna kala mo faalira e muuɗum yawmal qiyaama. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, o newnanno e wawɗe mooɓondirde e nde ñalaande teddunde ɗo hannde, ñande asewe, ɗum haray hino hawra le 20, le 13, le 14 mois de janvier 2023, yo mooɓindiro en ni kadi gaɗa siraate wondude e yaafeede. Marɓe anndeeji ɓe yo Allah ittan ɓe, selluɓe yo Allah ɓeydan ɓe cellal, nawnuɓe yo Allahu ndikkin ɓe, faatiiɓe ɓen fof yo Allahu yaafo ɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu hara ko fii Allah woni ko yewtirɗen, ko fii Allah woni ko toolorɗen, marana en ka mandakeeji moƴƴi, ñande tawoyɗen Joomi meɗen ya rabbal alamin. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية برحمتك يا ذا الفضل والإحسان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وفي جهودكم ونفع الله بكم المسلمين، الإسلام والمسلمين. Ay, en weltanike Cheikh Abdallah Bruxelles, e ɓay tun waɗu tun ɓattike moƴƴa. Hara en alaa juutude wongol ɗo jooni, ɓay no gasa en fof e wata juulde ɗo. Gasa goɗɗo menen ɓe yaha ka juulirde. E haray ko mi anndintinta tun ɗo, ɓaawo ɓe yewti en fii ko sonnaaɓe naatirta aljanna kon. Haray fayɓe buy no hakkunde meɗen ga. Ɓe faalaa yeetaade ɓen ɗon fayɓe kadi ko honɗum paykun kadi naatirta aljanna. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Aljannatu tahta aqdamil ummahat." Yo fayɓe. Woy paykun ko heɓirta aljanna, ko so ne'anike yumma makko. Ko so ne'anike yumma makko. Ko wiyetee ne'anagol yumma mum, ɗo a wi'igol ko ɗoftagol moodibbo. Ko si ɓe yamiriima, waɗa ko ɓe yamirma ko. Si ɓe neliima, waɗa. Si ɓe haɗiima, acca. Haray ko ɗum wiyetee ne'anagol mawɓe mum. So a waɗii ɗum tun an kadi, inchallahu, haray Allah subhanahu wa ta'ala no foduma aljanna. Arten ka ɓe holli en ɗo fii fadlu hajju on. Mo Allah newnani heɓugol hajju, baraaji muɗum, waɗugol hajju walla umra. Jooni ɗum ɗo ko wonande marɓe jawle ɓen. Mo mara jawdi, haray kadi no woodi no heɓirta baraaji hajju. Ñande wo ñande si mo faala. Ñande wo ñande o heɓay baraaji hajju. Inal de o heɓi hajju on, mais baraaji ko yaalo hajju heɓata kon, o waawa heɓude ɗiɗo baraaji haray ko ɗo. Honɗum woni ɗum? No ari e hadiis Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wondema kala juuluɗo subaka, o wonti e place ka o juuli ɗon, o janti ɗon innde Allah haa naange ngen fuɗi, o juuli darɗe ɗiɗi, haray o heɓay baraaji waɗɗo hajju e waɗi umra, timmuɗi tis, timmuɗi tis. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki ɗum kadi. Haray ɗum ɗo kadi ko weltinirɗum kala mo heɓaali feere yahugol Makka, yo anndu hay mo mari ɗo e baraaji, ka o heɓata ɗiɗo baraaji so wattani yiɗi ɗum ɗo. Wiɗen juula subaka on. Wonta ka juuluɗaa ɗon. Jantoɗaa ɗon innde Allah. Ko woni jannga Alqur'an ma waɗa azkaru sabahi on, waɗa ɗi ɗon. Wona ɗon haa naange ngen fuɗa. Nde ɓanto qadra rumhin on, wano 15 minutes. Juula ɗon darɗe ɗiɗi. si yalta a hoota ka suudu, hara a heɓi baraaji waɗɗo hajju, waɗi umra. Haray ko teddungal meɗen e ɗum ɗo kadi. E ɗe anndi nde jooma miskinaaɓe ɓen sunino e saa'i Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki wondema jooma jawle en ɓe gayni ɗaɓɓude baraaji ɗi. Puisque hiɓe juulde no miskinaaɓe ɓen juulirta non. Hiɓe waɗay, yani, ka ɓe ittay sadaka. Miskinaaɓe ɓe kamɓe e mala ko ɓe itta sadaka. No aanini ɓe ɓeeɗa ɓuri ɓe baraaji. Nelaaɗo tindino ɓe honɗum ko heɓata baraaji, si a mara ko itta sadaka, no woodi kadi ko watta ta heɓi baraaji wa ittuɗo sadaka. Honɗum woni ɗum? Baqiyatu salihat. Sa gayni juulde, a gayni, a wayi astaghfirullah on laabi tati. No anndirɗen noon azkar watte ɗin ba'da salat. A wi'a subhanallahi 33. Alhamdulillah, 33. Allahu akbar, 33. Timna 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. No anndirɗen noon ko timminte baqiyatu salihat. Ɓay sa waɗi ɗum, ya anndu hara e heɓa e baraaji o waɗɗo sadaka kay kadi. Aray, ɓe daro waɗo, ɓe hollila ɗo woɓɓe no mari landal, aray ɓe waɗa landal maɓɓe ngal tinna, yahen ka juulugol. Hada, wa sallallahu ala